liɗɗi jeegom heen tati nulaaɗo Allah sallah sallam heewori heen ɗiɗi o rende heddiiɓe ɓe heen gooto ina luuraa ndeni ko kamɓe ndenndi walla ɓe ndenndani holi tati ɗi o heewori maqamu shafaatul usma tefoore ɓurde mawnude maqaman mahmuda Allah wi asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda oɗo janngo ngal ɗo darorgal yawmal qiyamati janngo nde naangi ari haa fodde hergel nde kewala hakkude muɗum e foyndi yimɓe pawɗira fodde ujunere felo fawndira e felo woto yimɓe tampii lorli holi tefoowo ñande heen haa tagore nde serta nulaaɗo Allah sallllahu alih wa sallam ossa eno juutirde laano ɗiɗo masalan fi hada mawdu on saha min jehi to annabi kaari min jehi goto fof wiya nafsi nafsi haa min ngari nulaaɗo Allah sallah sallam yaqulu ana laha ana laha ana laha non ko min jeyi tefoore nde on jehi to on jehi ga ko min jehi ay oɗo nde yimɓe tampino ngoni e oɗo nokku oɗo luural ala ko annabi sallah sallam gooto ñaagoto Allah ñande heen Allah jaɓanamo wiyamo ñaago dokkeɗa manan ko jiɗɗa ko haal mbaɗaneɗa tef jaɓaneɗa ɗo ɗum woni ɗo tefata ɗo masala so tefi yimɓe yinnoɓe yiide yaade aljanna ɓen tampi jiɗi yaade e hay yinnoɓe hay jahanoɓe jeygol kañumen jiɗi sortade ɗo fay de ɗo so tefi o woni maqaman mahmudan oɗo yahmaduhu fihi al awwaluna wal akhirun ɗo adiɓe wattidiɓe fof ɗo jettata nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde ɗo tefoore fof nde ko annabi sallah sallam goto heɓori tefoore immiɓe nde omo tefana yimɓe so ummima ɓabriji men tan directe pay ko aljanna ɓe nde woyta hasbore ɗum ko kanko tan goto yo Allah waɗene yimɓe nde ɗo nam tefanede tan on ummima ɓabri tan gasi huɓede mon toon aljanna on jangata hasbore on jiyata haydara ɗum ko tefoore nulaaɗo Allah sallah sallam kanko jeeni tefoore tata ɗiire yimɓe fotannoɓe naatde jeygol o tefana ɗumen mbasa naatde jeygol tan faye aljanna ko tew kadi ko kanko sallllahu alih wa sallam kanko jeɗɗo wonima noon tefoore tata ɗiire kamen ɗum moƴƴi tefooje ɗe kone jeegol tefoore naye ɗiire kanko e heddiɓe fof eɓe ndenndi ɗo nannoɓe jeygol o tefana ɗumen yo jaltuɓe jeygol to manon faye aljanna ɗo omo renndi ɗo e annabaɓe e waliyaɓe e malaikaji e julɓe moƴƴi fof ene tefa heddi noon deddugol ngol hoto faamen ko deddugol fotngol de la ko tefanto ko ene ɓuuri heewde e hoppinde ko heddiɓe tefata ko masala kono noon heddiɓe no jogui ɗo naatgol masala ɗum woni nayi ɗiire tefoore manon joeɗiire o tefanat yimɓe nden kadi woni joeɗiire nde ɓeɗo ko oɗo martaba gonno tan ɓe ƴemtoɓe kaya dow to aljanna nde ɗo tefoore kadi koye tefooje he jeeya nde ɗo tefoore wondiɓe ko kanko tan goto tefanta yimɓe ko ɗo gonno e aljanna to nagano ɗumen Allah tan ɗum woɗon kaya dow monti manan wiiɓe wondiɓe ko kanko tan goto wondiɓe omo renda ɗum woni tefoore manan joeɗiire tefoore jeegoɗiire nde ɗo tefoore woni nde ngannduɗa nde o tefanta keefeero gonnoɗo e lepte Allah hoynano ɗum manan lepte ɗe ɗum woni hono hakkude makko e abou manan ɓaaliɓe masala kamen ɗum no moƴƴi masala sen jaari abou ɗalibi jaɓani Allah ina luura hono wongo seydi al haj malik wi noon seydi al haj malik wi manan ko ɓuri jikkude manan mawtuhu manan alal kufre ko o maayi manon koye keferaɗo kanko abou ɗalibi masala en junnaaki ɗo no feewi kono noon o annabi sallah sallam ina ñaaganomo to baŋnge Allah o hoynane manan lepte ɗe masala ɗum ɗo nde ɗo tefoore ina wiya kadi ne ko annabi ne wiya manan kadi wona kanko tan kono ko ɓuri heewde yawɓe ko kanko jeeyi ko nde ɗo tefoore ɗum woni leƴƴi ɗi no poti jeego ɗum woni turja shafaatuhu leƴƴi tefoore ko jeego manan maqamul masalan mahmudan kanko jeeyi ummade manan ɗabri tan faye aljanna ko kanko jeeyi nulaaɗo Allah sallllahu alih wa sallam tefanede kadi masalan ɓe ngannduɗa haalnoɓe naatde jeygol tan mbasa yiide jeygol haydara kadi manan faye tan aljanna mbasa yaade jeygol ko kanko jeeyi
safoore noon namnooɓe jeygol ina jaltine faye aljanna ɗum ko jultanamen wofnoɓe ɗum woni ɗum ko usatul muminine en ɗo omo renndi e heddiɓe safoode kadi yahade kadi ngabbineede kadi montineede ɗo kadi ne kazalika safoore manan kadi o leptetenoɗo kadi e hoynane lepte ɗe taw ko kafiru ɗon nene kadi kazalika ɗum woni ɗiɗo lebbi jeego manan ɗiɗo manan lebbi jeego ɗum woni Busayri rahimahullah huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu eɗen ñaago Allah ngam darade annabi sallah sallam denndinɗen en ɗo yo Allah waɗeɓe eɓe o tefanta umoɓe ko riiji mumen tan directe faye mana amin ya Allah amin Allah ina lawri ɗum ina hattani ɗum ɗo Allah waɗe amin ya Allah darade makko أنت ربي أنت حسبي أنت لي نعم الوكيل. بارك الله فيك. إيه مبيني ونجي نون يسود والدنيا ونجي أودا جم الله ينعم سنبالي وحال ما ننسى وناسا ندين جدي سنجوا يمو بين جم كدبانا ولا يقرأ